Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sakiraaɓe tawteɓe jeygol Pulaku TV, mi hinni on ko ɗuɗi, mi hofni on sakirawo moɗon Saleh Hassan. Hande bo min gaddani on tindinore feere daidai ko rarani hala application ji ɗi gaddeten foy. Hande bo min gaddi non no gartirta kala application ɗum marɗa haje fu bittina ɗum banta photo maɗa. Jotta to on dari on gi'i raɗɗo application ɗo, on gi'i ɗo to gi'oton mi dimba, jotta dare photo je photo am les ye windi inde am Saleh Hassan. To jotta mi andi ɗuɓɓe giɗei lattoto ha application wodi yaki feere ma a yi'ai wodi application ji feere ɗi latto ko yiɗa goɗɗo rara ɗi a yiɗa, ko application ji ma goɗɗi ko rarani sirriji ma ɗi banki, ko a andini ɗum to goɗɗo jaɓi téléphone maɗa natte rara ɗum, to a wawai natta bittina ɗum banta photo maɗa, ko bittina ɗum banta kuje feere ni, tagu to nattima tammata ko ma application je ko banki ko ko rarani goɗɗum ɗo fu kana woni ɗon. Ko kuma yaki feere a yi'ai bo lakkihol wodi goɗɗi application ji haɗete wi'a lakkihol to hutira ɗi, to a wawai jaha mbailana ɗi couleur, misali mbaɗa photo ma ko mbaɗa kuje feere ni mbaɗaga hutirgo fi maɗa ba tare da anditi ba. Yauwa arande mani to ha en giɗi bittinen kala application meɗen fu banta nini, banta ge'el ngel giɗon nini, arande mani en gare ɗaɓɓiten jeyi Play Store. Mi tammi ko moye andi Play Store, en natte nder waya men ɗaɓɓiten Play Store. Yauwa mi tammi ko moye andi Play Store, raɗɗo Play Store banta nini en gare memen dow magel, en dena seɗɗa ngel omtani en, on gi jotta ngel omtani en sai garen ɗo babal research, sai garen binden binden banta nini, mbaɗen X icons. Yauwa on gi joni ngel waddani en ngel gi'oton premier ɗum, on gi jotta sai garen memen ha mi mema dow majum ɗum omtano en. Yauwa arande man hin ɗum omtanto en, on gi raɗɗo je inde application ɗum icons change, ɗum hanjum woni logo ɗum woni inde nden. A tabbitina a jippini a telecharge application ɗo to a rari ɗo woje duniya ko watta million go'otum hudata hutirta application ɗo. To are bo ɗe giɗa woje duniya million ko yarata million ɗi hutira ɗum, a andi ma are abun nafaiɗe. To arande mani ɓawata a telecharge ki application maɗa heƴni, a warai mema ɗo dow open, ta yiɗi bo a wurtoto ɗaɓɓitangel nder application maɗa. Jotta min ha mi ɗaɓɓitongel nder application ji am. Jotta on gi'i rangel ɗum hanjum ne application ɗum, on gi'i rangel ɗo banta no giɗon, sai garen memen dow magel banta ni. Arande mani hingel omtanto en, on gi ngel waddani en kala application ji meɗen fu gonɗi nder téléphone, on gi. To jotta ɗo mi yiɗi mi wa'ilana application goɗɗum feere couleur, jotta on gi camera ɗo joni, jotta ɗum Instagram, on gi to Instagram ɗum mi heɓa mi wa'ilana ɗum couleur latto tagu ko da nattoi to andama mi wodi Instagram. Misali ko goɗɗo jaɓi téléphone am ko yiɗi waɗa kuje feere Instagram ko kuma goɗɗum feere ni, sai mi wara mi mema ko mi yiɗi mi wittina ɗum jeyi photo am, sai gara mema dow Instagram memen banta nini. Yauwa arande mani hin ɗum omtantoma ta a hottirani jotta raɗɗo Instagram ɗum nini, on gi jotta raɗɗo logo ɗum ra'inde je Instagram. Arande mani sai gara mema jeyi ɗo, ta yiɗi mba'ila kuje ɗo sai gara ɗo jeyi to giɗa windi photos. Arande ko memen ɗon, on gi jotta raɗɗo application ji ɗi jotta a wawai mema dow ge'el gotel, on gi jotta raɗɗo ngel banta kodel ɗo to gi'oton, banta ge'el ngel gi'oton banta kodel ko ge'el ɗi fu ni ɗi giɗa a wawai mema. Jotta a wawai gara ɗo to windi je photos, ta hottirani
haɗɗo ɗo ɗum windi library photos app. Sai ngara mema to ha a yiɗi mbaɗa je photowol maɗa a warai mema ɗo. To ha bo je application giɗɗa mbaɗa a yiɗa mbaɗa photo ma mbaɗa application fere a meme ɗo. On gi jotta ta memi ɗo ɗum waddante kala application ji ɗi ɓe mari haje fu kana application ji fere fere je ɗi mbatta. Amma jotta min photo giɗmi mi waɗa sai mi wara mi mema ɗo je to windi photos. Ɓawo mi memi ɗo on gi ɗum waddani yam kuje ɗiɗi. On gi ɗum waddani yam gallery afwan ɗum waddani yam je gallery ɗo bo camera. Jotta to ha mi yiɗi mi hoƴa photowol ngol jotta mi wawa mi meya dow camera ɗum, to ha bo ingol wodi gallery am mi wawa mi mema dow gallery mi yaha mi hoƴa ngol to nder photoji am jotta sai mi mema dow nini. Yauwa ɓawo e memi on gi jotta ɗum omtani yam nder gallery am je nder photoji am sai mi wara mi suɓa je photowol ngol marmi haje. Jotta ɗo photowol ɗo fottani yam mi heɓa mi wata ngol je hangol sai mi wara mi mema dow magol banta nini. Yauwa arande ma ta memi dow magol banta nini ngol omtantoma. Joni to on kuttirani on gi'ai raɗɗo je kuje ɗo kuje ɗo a warai je mema ngel marɗa haje. Jotta ha mi mema on gi sai mbaɗa kolel ma pohonda je no foti. On gi to ha ngel marɗa ma a warai mema nini kala ngel marɗa haje fu kana kamma a wawai dasa ngel nini je ɓesda mauningo ɗum. On gi mbaɗa kolel ma pottina ɗum je no marɗa haje banta nini. Ɓawo ta heƴi sai ngara ɗo on gi'ai ɗo to windi don sai ngara mema dow majum banta nini. Yauwa jotta on gi application je logo ɗum ittake ɗum witti je photo. On gi je logo ɗum joni wala sai inde. On gi amma ha jotta kam inde Instagram ha ɗon Instagram e windi. To jotta ta yiɗi itta inde nden ma noy mbaɗata a warai mema dow nge'el banta bindirgel mema dow magel banta ni. On gi sai ngara ngogga inde nden sipirmade mbaɗa je ko marɗa haje mbaɗa deleting mare. Jotta ha mi winda je ko marmi haje to mi yiɗi mi wayla ɗum mi winda ko whatsapp ko goɗɗum fere ni. Amma jotta da'um photo am mi yaha mi winda inde am mi winda Saleh Hassan banta nini. Jotta mi heƴi ɓawo mi heƴi sai ngara mema ɗo je to windi ok sai a reran ɗum lima seɗɗa ɗum yara. Yauwa jotta ɗum heƴi sai ngara mema je ɗo to giɗa ɗo ha mi itta ngel ɗo to windi add sai mema dow majum banta nini. To kalas jotta a heƴi ha ngurteɗen ngiyam. Yauwa jotta on gi raɗɗo application meɗen je Instagram. On gi je Instagram meɗen joni no witti ha mi wurtina ngel wuttudu gamma gi'en ngel non no woɗi. Yauwa jotta on gi raɗɗum ɗon fukana Saleh Hassan. On gi jotta to mi warai mi mema dow magel nder Instagram am ngel nattanta am ha ngi on mema. On gi mi itta mot de passe. Yauwa jotta on gi ɗum nattani yam nder Instagram am mi tammi on fami. On gi yauwa jotta ɗo lawol koyngol ngol tokkata mbaɗa ngara mbaɗa fi maɗa ba tare da ko moye andi ba. Joni ɗum ma gamma réseau ɗum woni seɗɗa hanjum waɗi giɗon ɗum omtaki kamma gamma wonɓe ƴamɗe fu kana yo mbawai ma'atayam dow Instagram am. On gi raɗɗo inde Instagram am Hassan Saleh. Ta windi banta nini a yi'ai je photo am banta ɗo ɗum gi'ata banta nini sai bolwanayam ko marɗa haje fu inchallahu mi tammi jabago ma. Yauwa gama no bandiraɓe réseau ɗum hanjum ne woni sembiɗa ɗum omtanake en ma jotta. To joni ɗo hanjum woni lawol koyngol ngol tokkata mbaɗa kuje ɗo. On gi jotta ɗo ma application fere on gi
jotta ɗo ma on gi inde am amma photo am, jotta amma WhatsApp. Jotta to mi memi banta ni on gi WhatsApp ɗum nattinta am, on gi to ɗo lawol koygol ngol tokkata cuuɗa kala application maɗa ɗum marɗa haje fu kana.